bandiraɓe hettotoɓe e natoɓe e weeyoji e gande kesse kewde hande oɗo zamanu no mbawaten yaade yarude jaaden e jamanuji kala saaha wawa gueɗe ɗe Allah jippini bandiraɓe ɗo ko duɗal ngal ganduɗa ngal woni ko leydi mbiyetedi Belgique wuuro wiyetego Bruxelles ko ɗon ngal ɗo duɗal jooɗi duɗal ngal ngal sosama kina abo e duuɓi seeɗa kono e hoddiroji Allah e ballal Allah ngal woni ke tigi jogade doole e ngal darti tigi ɗum noon woni ɓeeɗo henna almubbe e ɓeeɗo sernaɓe jooɗiɓe ɗo tigi timɓe e ɗeɗo taabe ene tiime alluji mumen e bindirɗi mumen en jii hen mawɓe tigi e dariɓe tigi yiɗɓe ɓamtude ɗemngal Pulaar yiɗɓe ɓamtude fulfulde ha yaara yeeso ko ɓen tigi goni ɗo ƴeewe ngal ɗo duɗal no ngal yaari ni ngal woni ko Bruxelles e ngal jogui noon e ngal yaltini ko wiyete site ko internet e ballal Allah e ballal musidɗo meɗen woɗo hello Seydi Anne mi salminima mi juurimama gonɗa ɗo ke windude holko binduɗa ɗo ko peccugol hande holko gonɗon e janggude hande oɗo ñalawma hande ke peccugol faya mbaɗa toɓɓe ɗiɗi mbaɗa isnal ka gayni mbaɗa wawuji laabi tati mbaɗa toɓɓere mbaɗa Pulaar nani sa waɗi Bruxelles a ƴeewa mbaɗa Bruxelles mbaɗa o mbaɗa ra mbaɗa ga woni poyo orgo ɗum woni siɗo ɗum noon ƴeewen ɓeeɗo oɗo ke sernaɓe tigui joguinoɓe duɗal ngal jangguintinoɓe sernaɓe Hammady Kadji jaam Allah hirema no mbiɗani Seydou Sow noon en jetti Allah en jetti almuɓe saabu jangguinowo wawa softude so yiyata janggoɓe kadi en manti no feewi oɗo gorko karallo e jangde hesere ko fati internet guilo are duɗal ko ɓeydare men tigui rigui enen duɗal ngal e leñol ngol foof on ñande foof omon waɗa plus omo hadde meɗen ɓeydata en koko ɓeydata leñol ngol foof ɗum noon on kalfinama Allah duɗal ngal kala musidɗo men jiɗɗo ɓeydade e fate ɗemgal Pulaar bisimilla mon duɗal ngal woni ko avenue Miti numéro 18 bisimilla mon e keewal oɗon ñaaga balla eyyo eyyi oɗon noon ko Hammady Dia kañum tigui woni tigui e jeeya e jangguinoɓe duttiren e ceernaji ɗimmo haade men arde e almuɓe jeento ceerno Mamadou Alpha Sow on jii son jii jikku ton ko Yero Doro Diallo arti jaam Allah hirema Seydou Sow ceerno Mamadou Alpha a salminama a juurama ko weltare noon tan duɗal men ɗo e Bruxelles ɗum wayno wonɓe ɗo ɓe ko worɓe yarneteɓe ƴettuɓe pittade mumen e gandal men ko dokku leñol ngol ɗum noon eɗen ñaago tan ɓeydade ede ceerno men koso garɗo ceerno Amadou Anne to weltana tan o weltana dendagal duɗal ngal sabu ko ɓamtare e ɓeydade to batte to banggue karande kesse ɗiɗo ko fati hiisuji hay internet mawɗum o ko hande humpitimo hen eɗen werliti kadi hokkude ɗum leñol ngol eɗen nodda tan kala ɓi pullo bayɗono makko walla jeɗɗo waydeno makko e bismaɗo e duɗal ngal Allah jarama yo Seydou Sow wiyete ko Mamadou Alpha Sow woni ɗo ko Bruxelles en gaari ceerno Aliou Ba nanɗo ke almuɓe he en calminimo en juurimoma men nen to oɗo ko Lamine Diallo ene jeeya leydi men ha to leydi Guinée ene woni ɗo e ngal ɗon duɗal ɗum jehen to musidɗo meɗen Adama Kane kañum woni ɗo ene jeeya nere e ballaga eyyi garen e mawɗo meɗen o woni mawɗo hebbiyaɓe kaw Mamadou Boubou kañum woni ɗon jikaɗo laafati ummima arde janggude mi anda sukaɓe holko nangui ɗumen arde notade e duuɗe Pulaar ɗe wawde notade en wawde janggude kaw Mamadou holko ɓeydanta en hen e ngal ɗo duɗal bandiraɓe jaggal yettude Allah e julde nelaɗo mo jaame kisal ngoɗi min yetti Allah kadi mi yetti dendagal heblaɓe ha jettiɗo ɗo jettiɗen ɗo ha ma nafde en ha goto fof wawi notade hen ɓe mbi noon so tawi dole so donki yo dole keɓɓo minen mawɓeɓe sa yi min naati hen min naatiri hen ko nafoore min jii hen nde kadi min jogui hen weltare kamɓe sukaɓeɓe yo Allah ɓamtuɓe ɓamta kala ɓamtowo Pulaar weltanima yo Allah wallu en walla kala julɗo on jarama ko Mamadou Boubou eyyi ɗum noon
oɗo woni wiyete ko maayo gandal holko gandinta min ɗo en e defte makko ɗe yettima ƴeewen hen e defte ɗe lewtimte ko woni hen eyyi bisimilla ɗum noon bandiraɓe ngal ɗo duɗal pamono so tawi wiyama pular janggaka walla duuɗe pular ko mayde gandon kam ɗum kam wona ɗo e ndiɗo leydi mbiyetedi Belgique ngal ɗo duɗal e ngali ko duuɗe ɗiɗi woni ɗo won yimɓeɓe garani e mankuɓe hen ma en Oumar ɗum ɗo ko fuɗɗorde tan ko mennude hen yimɓeɓe ɗum noon wadde ko musidɗo moon Seydou Mon Amadou wiyata sohmo doggu kañum filmanno ɗo garten ceerno ɗum noon hande oɗo ñalawma hande oɗo hande ñalawma ina woni tati walla komi jumani lewru juko hitande ujunnaji 2016 a sosini en hello ko fati e jangde pular ha jangde nde wawa andede ha jangde nde wawa yaride yesso ngal ɗo duɗal hande ngal jokkama neɗɗo hande ne wawi wonde e kuñuji Allah nayyi ɗi fof no fotiri jokko e ngal ɗo duɗal jangga hen faama hen halen ko poɗɗa hen ɓeydande bandiraɓe jogorɓe heɗoyade goɗɗo hello ay ko wasiyade tan ko ganduɗen ko fof so tawi gandani e ɗemgal men ene ngakki ha heewi aɗa jangguine hiis tawi koye ɗemgal ma janggata ɗum ɓurata weɓirdema saɗa jangguine physique chimie ko nandi hen ko ɗum ɗon fof so tawi koye ɗemgal ma ɓurata weldema ɓurata famde sa jangguiri ɗemgal jangal tan aɗan anda hono gonɗa koye hutorede ko woɓɓe putortoma e ko ɗumɗi waɗade yimɓe tan o janggo pula o jangguir pula ko noon tigui ɗum ɗo noon ƴeewe noon ngoɗo hello no fewi jiɗɗo foof ƴewde ɗum mbawde ƴewtude ɗum yo ƴeew wawa nadde hen ko ngal ɗo duɗal jooɗi ɗo koye Bruxelles ɗum ɗon on jarama